arani mi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minangam manjade enangam minangam mangonde asubi mi subi ma sinyama okam bernde mami tambo mi wakko mi rondo ne yidde mende larani galleji ne yidde mende larani kalesi galleji kalesi ne min ko maydende kodo mi fala min ko mi di kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala tingay binomi Bal. Kamara. Ano? Ala no? Ar. Ma tampere. Jam tangon. Kamara. Tangon. Jam tan kay. Salon nangi. Handem tanti hande kom sep. Dem seppini ma. Jakarta ala nangen wuli. Bande woppudi Jakartaaji. Woppudi Jakartaaji ana jogi kalis ko hottama sodde auto. Jogi be kale be pi ko auto be sodi. Woppudi Jakartaaji di accident ji di ngodi. Mawdo yengta Jakarta. Ay kom sep pata ko dungo sel dungo cellal tan. Libi. Mo wara wonde sawjura heba auto. Ajjan jenga auto midi an jenga auto kikide bimbe kikide. O karama cellal. Auto wada kikide. Minon ko dum andi minon mi yahno do 30 km taw ko mi seppanno. Dum ko law. Aha. Kono wana joni. Wana nange no wulil. Ko dum buri mojjude auto climatisé. Ay neddo si Allah okkima ka hollira. Ananina ndi bade waddu ara Allah ko mojo inshallah. Joni ifana men jewta se. Ay nyane mun baba mayram ari do sow. So. Joni on kacci ha on fotti e kongol. Min kala mi yino ma joni mi yaltat mi tintina musibe be. E koddi ganga. Tundo piu mi tintini. Wana mina nuli. Ko mi yahani horam kono sabuna joni sa anuli yimbe be pour be tintina ma be laala galle mo andanta ko dum welani be natta don acca galleji goddi. Min non baari mina wonde legal gal piwe jam. Iboy faabade o woni premier am kafu. Ndi mi fada ko fuddorde be jetti pade am de ko min naati legal gal piw. Mi tintini. Aw jonno mi tintini ha mi yettima. Galle tati en. Ko mon tati. Anda suko gordo mi yedi do tati. On ko do je? Ko do mo je ko Mamadou Mbow wiire no. Mi andam. Nene mun ko sehilam. Nene mun ko minen pijji. Anandi nene mun. Hamon nene mun. Debbo Ousmane ha hona bidum gorko. Wiire do tati. Ande joni be ginnirta ginne modde. Be jaha be innira koye moyen to beddaaje. Ko dum woni inde tati. On non min don pi haajam ala hen. Kono no mi yettori don ni nene o bentaaki. Sabodu. Biddo mun gorko dim falano suka debbo. Wiire tati manda tati. Woni falano o mayramjo. Haali. Min de kam. Oɗon ɓiɗɗo jaaɗo ɗi yeeyoyi ɗi ɗaɓɓoyi artane nana arta ɗo tawra mayram wi'a okkirama min de kam mi andano baɗanmi ɗum ɗo ɗi laaɓinmi wona nene makko sabu nene makko tan ko tati tan yiɗi okkude mayram ɗum ko golle bam makko wonde bam makko tan wa'ini way gila nyande ari ɗo yiɗa hakkunde mayram e tati koni aduna yurminide aduna metti ne a ala dal ala kontoɗo may aduna ɗum ɗo yurminide mais Allah ko moƴƴo kala ko Allah waɗi yo won ko ɓural amen menen piihu ko kaale woni ala e ngala ko ɗum waɗi
mine mi kanko sono fala suka debbo o halnan suka debbo wala o hanto mawɓe suka debbo ɗum ala yinnoma tundudu piiɗi ala mo annda ah woni eɗen jiɗodirnono komin mbiyat tan ko Allah okki minen ko ɗum waɗi joni noon mi faala min nanga ñalande min mbaɗa ko ɓuuri yawde sabuna mawɓe lawɓe mbiyoyo sana waɗa ko moƴƴi ka a yawat siko ko boni duttora ɓaawo ha keɓa lawol ɗum noon koko moƴƴi woni Allah waɗi sow a haaldi e muɗum ha kanko mo woyi koye minen keddi joni noon mi faala nangue ñalande andu minen worɓe komin foti wadde minen min waɗi ɗum ha paari jon ko heddi ko onon rewɓe ko heddi ko fof nayi juuɗe ma an laata o joni min siko sagom en nangande ñalande par ce que mi ƴeewi en nangande ñalande samedi balɗe 5 lewru arowo ko samedi enen ɗo noon ɓe wiyama yo samedi wona ñalande moƴƴude kala ko waɗi wattat kono min noon komi faala min mbaɗa ɗum e samedi ko ɗum hawrata lewru ndu balɗe 5 kafu samedi a waɗi ɗum dimanche yimɓe ɓe fof to kala horowo hoora ana andi musidɓe amen ɓe ɗin to caye to ɓe garanni ɗum noon paalanomi inchallahu rewi comme noon winoma rek programme fof nayi juuɗe ma min kom foti wadde mi waɗi ɗum ha paari joni mi acci ɗum fof e juuɗe ma ɗo ɓuuri no yawde ni nene suka gorko o ala ko mo waɗani kappa sabuna yangodiri andodiri ene gandodiri tigui noon ala ko mo andanta mo woni hoɗi ɗum wadde e ko boni omo waɗi capable omo waɗi coupable omo waɗi criminel kono waɗi capable ñawoña hanko fotata wadde waɗ ɗum tek ɗum ko Allah hoddiri ɗum ko ɗum wiyaramani an a anda kulle rewɓe minen sewi te o affaire o no yaari ni ala ko mo hulta wadde mi wima noon an kala ko fotata wadde waɗ ɗum ɗon a hokkama debbo ɗon ɓuuri sadde waɗ ko fotata wadde rek mi haalnima koye wara wiyoye mi haalani a tinniniɓe duma suɓe duma su mi haali duma su 6 kilo gaɗa para joben ala to hedda wora accan ilel woɗi mi accani ilel mi bisimilla yeehi ɗon pi mi haalniɓe inchallahu rabi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala haddi gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala haddi gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi ko yidde maɗa jaraninmi wartade ko ɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade e nangam mi nangama gonde Souleymane hoɗum wonɗa ɗo wadde an ka heeɓi werde an e ɗe gertoɗe yimɓe fewnande komi jiɗɗo yaltude mi yiɗa woppirde ni so moppirde hay goto wawa toppitade ɗo an a yaltanni merci yaare mo gorko am o si ɗaynani kam mo halni kam piru faaleɗa yaadero wonno fellimi famani min mbaɗatno rokka ko lantino min kalda worɓe ɗiɗo kalda hunde min mbaɗno mais kañum wawata kam suuɗade ko gorko am ko secret am min mi woni secret ma an ka frère am a forani kam suuɗade hande kala ko waɗɗa wattade e aduna ana fori mi haalande par ce que mi miñirawo ma an goɗɗi debbo e jari goɗɗiɗe hoɗum dogara a yahani haydula ala ko perduɗa e wurde ma nde o debbo mo faaleɗa o ɗeynodire kawre si tawi Allah e hoddiri dewgal ko Allah watta ɗum si tawi Allah e hoddiri hande on wonda on yiɗondira mbo joɗantoma mais ko watta ɗo ko saŋani frère lassino hoorema d'accord kala fof gom kono rokka forani haalande secret am min baddi minen ɗiɗi kaldi min itti secret am tottumomo forani ɗum haalande ma mo foti kam haalande wona gora gottuma o ƴewtomo wona ko waɗata wona gora ko waɗi ko kay ko gonga ko an woni suuɗade kam kono Allah rewa laaɓa par ce que min mi meydama suuɗade hay hunde kala komi watta e makko mi halnanma fewɗo an ana suuɗo kam ko tunma hakkude ma e ko watta ɗo ko a halni kam a yahani sehel kawto a halnani kam ɗum yo rokka ko haalanma fof quoi o halni kam fof andu mi andi fof hay hunde o suuɗaki kam an noon andi min komi wawi mi leɓa par ce que ka koro mi wawrama goɗɗiɗi forsude ɗum kala ko welima waɗ an andi wurde ma anan mi yiɗa kadi lawdira mi yiɗa ko musma
ɗum tan so waɗi nden feere ma ɗum noon tan wona haydara kala ɗe wiɗoma ɗum ko watta ɗo koye sangi sangani min mi dakkorani ɗum par ce que hande sa yi a wayno waɗa ɗo ni ko Allah e kaw sa yi min kadi mi wayi ni ko Allah e kaw kanko neyi enen kanko holli enen éducation moƴƴuɗo kala ko heɓɗen e aduna ko kanko waɗi heɓɗen ɗum an noon si a darani ɗum sa yi a waɗani ko welima a waɗani ko weli kaw a waɗani hoorema ko an noon andi min ko ɗum mi adda par ce que mi looɓanma non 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 min somi ƴetti décision mamo ƴettude fof mo pat yanmare wona haydara sikono so waɗi tan mamoƴƴi mais a holli kam no wona pour wa mais ala probléme non non mi jaɓi sa yi ha ko janano goɗɗo haalanta kam ko watta ko ala mo kaala probléme wona gorko ma kalde gorko am haalanda mais hande ko an foti kam ɗum haalande ala probléme mopi walla mopi mi ala onayi ala probléme wadde walla waɗɗa haalde hen kaw moƴƴi min de mi yeehi yew feere nde waɗa nani mi darata rigi walla ma nani roka min roka nanda ko roka an kalden hunde jaa roka dara mon daala wala mo di table so min on da on do roka amnen dai lewe wala ni ko wala ni president baban kala wona ɗum anandi ko a sehelam kum falo tan kacciden hen te mi yiɗa ko ɓittini Souleymane mi yiɗa ko ɓittini ma gundugol e jam woni fof baba kaccidamo e liberté muɗum waɗa komo faala awa e jiiɗa accidede e liberté muɗum watta komo waɗi ɗo ko sari bandiraɓe sari e galle min jiilo waɗde min jeehi ha Boguel village mine roka jeehi sari kem Bounayro kala gogom karjar min yaron da kawaje ten mi yaari ko kamɓe tan ɗiɗo nene maɓɓe e min minen juuɗi nene goto baba goto an ko min woodi ma onon tara ni poɗɗo onon ɓe tan tara an Penda e Fatou e togoro am Souley onon tan tara ɗaminaki ɗi wawi wonde kono Penda miijo ala sanade Penda goto ande yaki wawi wonde so kono men penen wawi wonde
micco Hasan hakkunde ma e Penda. Suudu Baba. Kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi kofi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi kofi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi ko hidde maɗa jarani Marcel hara hejjita 50 million innene nototangaɗo ma allo nene ono ala noon jam tan gonɗa jam tan gonɗa jam tan hono jeyguɗo nene min ɗo guerde ne mi yewniri on tongata min ɓuuri hono kori woɗɗima kam jeyguɗo ɗo kay ne neɗɗo 800 mille kam mi adda ɗum toon si Allah jaɓi duworan hara hejjitani 50 million andi nene immano kam ɗo e 50 mille watti wa ano ŋaawi fi kaale min omin jogui noon e programme ana wiyami hoɗum 50 million de addede naka an tigui haalinan ɗum addanena 50 million de si Allah jaɓi kan ɗon fi Allah immano kam ɗo mi haalda e nene wona jam tan gonɗa jam tan woni kam joni bimi o si a yeyɗi han si ko sago am tanno han a ɗaɓɓanno toon magasin walla ɗaɓɓa toon jakarta liggoɗa keɓana hoore maɗa ha ɓooya an a yejiri ko addimi ga ko hoɗum mi yejirani de kono anda ko wona min o no faala joɗɗinde min o min ko ɗum janggan ɗon mbiya kam magasin homo joɗɗintani nene anda mo joɗɗina mini eyo mayram awa to mayram kam an anda ko wona immoɗo o resama immoɗo yaltu omo woni wona andi o anda ko haalta hoɗum mo leɓaran ɗon bom o hay hunde bo leɓani o ko hawju woni o yakiri ɗo e le maɗa o ko hawju joni ɗaɓɓa toon moto mbaɗa jakarta nene an ko kaltanin ɗo ko ɗum ko hay doginani kam ɓandu ndu bom eyyi ɗum mi watta ɗum hande mi watta ɗum jam eyyi hetto mbimi o joom sukundu ɓaleeru hay hunde perdani mi anda ɗum nene min ko mbimami ko rambaɗa minen ko ɗum ɗon tan mi watta ni joni a sali ko mbimami ko awa an andi min de ko haalgol bawmi sinon mi ko ɗum wonni mi o jardin ko ɗum ittimmi ɗon ko ɗum addimi ha ga mbiyoya min o yaadi mi waɗa hoɗum way mi wima ɗaɓɓu toon place a jaɓani mi wima yo ɗaɓɓu jakarta a jaɓani ayram i ɓuraninmi noon e hunde o wattu mi watta ɗum o wattu ɗo ko ɗum tan kawjumi ɗo mi yetto e jaam mi ɗaɓɓano yembo mi huma dewgal mi joɗɗina ɗum tan o wattu ko ɗum tan hakkillan o nangue yo Allah waɗan en jam amin ya rabbi Allah duwaran nene min kam na duwanon tan yo Allah waɗ jam kala ko ɓuuri moƴƴude wona amin te ko min kala ko ɓuuri moƴƴude yo Allah moƴƴi wattu min ya rabbi Allah amin nene amin yo Allah aynuma renama toon amin fotan bo mi yeeroɓe ɗo min ɗo yeeya ni fotan mi yeeya ɗo mi notire awa jarama bani awa jarama kofi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun ka dekuni ha boni par ce que min mi sikkano somi haalnima secret am mbadden stratégie kalden haala jaara haala ɗum jom suɗu dekuni mais attends mais arrête a dekuni wona arrête par ce que nde kaldame mane mi haaldanema samma mi haaldanema damma ta hedde goto ɓatta hen enen kalde stratégie men an rugi ko debbo am kala ko ñalli he am ko ma wala e rugi comme kan kala ko ñalli he mon ko ma wala e am timo taplenaire ɗe fof balle ko jaren ko mais yaadu am heewi non heɗo mi yarsa tan mbolandu kam huro jagga hon mais mami haalnamo gonga heɗo d' accord rugi ko joom suudu ma mais haade makko wonde joom suudu ma ko miñam non minen jiiɗi humma e baba haade makko wonde joom suudu ma holto jiiɗama holmo gandirɗamo ko sababu nde mo gandirɗama
tu vois so mi haalnima secret min ɓurma andude mo min ɓurma ɓattade mo min ɓurma judde makko tu vois oto jogo faiblesse debbo ma ha ko ganduɗa kala kalɗa e silma ko kalɗa e silma hokkunma e silma non arrête non arrête wona faiblesse mais ko debbo am wawama fenande holmo jiɗumi may baba holmo gandira rumi hol caabi ɗo ndesta rumi min mboɗo wawno ƴettude secret mo haalnamo ok c'est bon jimami ka non ok c'est bon wonɓe so kaldi yo heddo ko ɗum wonɓe waɗa yejir ko rugi bon soɓi de ko soɓi ko soɓi o fof sa haalnanimo e daro andara ok d'accord mais nak rubi aɗa ɗi bon soɓi woni nak komo haalani kam vraiment affaire o ko idée moƴƴo quoi idée moƴƴo mo haalani kam jeemen leppude e makko trouver en entente ko soɓi d'accord min mi haala haala cuɓgol mo ko haalanma ko haali kam mi andi ko goonga te mi heddima e konngol makko mais jinmi wiidema ko sa haaldema hunde ko kulɗa joom suudu ma o ko fof o ko ndiyam sorata hakkude ma on fof yo heddo hakkude men par ce que min secret am kalama a fotan haalandema ona aɗa andi a waɗi erreur non jeb tan a waɗi erreur ok d'accord c'est bon yo poɗɗa jebde a waɗi erreur ok d'accord ɓajo aɗa faiblesse debbo ko yidde maɗa jaranin mi wartade ko ɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade e nangam mi nangama gonde a suuɓi mi suuɓima si ñaama e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani ko fate Oldum binnar baba majjan min ka sehilam mi yiɗa hay dara so rendi meɗen kadi mi yiɗa ala haala mbiri ka wona hen konngol ka jinnaɗam to mbiɗa ina haalɗo ko ɗon ponmi haalde kono noon baba ko jiɗɗa wadde ko min Seydou mi yiɗa min ko tati jinmi te sinno ko sagam ko tati kokkarani par ce que o waɗi fof o rendi yeeyi innoma omon yeehi Kolda pour yeeyoyde o rendima o ara o ñaago bab somi waɗi ɗum ɗon waɗa ko yooɗani tinno walla mon horma hokkam oɗon mi yiɗa ɗum Mariam ka jiiɗo yiyam ko ñakki fayda ka jiiɗo tan komi babiraɗo mo wala konngol holko jawirta hay baba wona yawari sa ko junnore jawri den ɗum tan mi wona haydara a yi yummano yawi nde yidde men nde laarani kalesi e galleji an kalesi anne min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi kam waɗe min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko miɗi koɗo mi fala min ko miɗi kam waɗe min ko mi suuɓi ko
jinnabe hadingin minen kongol jinnabe umrima wat ko balalum umrima dal fog dalalum sabwala ne wonta la jango warane do yin mandu to danga nyaadum mi henyara mami hufa mandu nyami mi da mami halo manga nyami to be